Monsieur le Président, wanndiraaɓe Fulɓe, en mbeltiima. On yii ɗum ko keɓɗen. Allah hokki en ɗum, woti en njaɓ ɗum yakko. Holno mbaɗeten? Mbaɗen goonga, liggoɗen goonga, ligganoɗen leydi ndi e goonga, mballen ɗum e goonga. Aussi, ƴetten karteeje men ɗe, mbaasen pat gouvernement, pewnanen sukaaɓe ɓe carte, ɓe liggoo. Ɓe njaha, ɓe mbotoya à 2019, au premier tour, portanen ɗum 85% pour walla Afrique, wona Sénégal. Wi so Macky yawti Sénégal, waɗde mballen koye men, mballen leydi ndi. Monsieur le Président, gouvernement ma, min njettii ɓe fof. Min calminii ɓe fof, min njuuriima ɓe, ɓe ngudditi, ɓe mballa. Premier ministre e gouvernement mum fof, min njettii ɓe. Min mbaawaa gasnu noon, Monsieur le Président, te mi yettaani wallooɓe m he kala ñalaande journée de l'élevage arnde ɓe mballatam. Woni hombo? Woni Arouna Dia e Dawda. Tous les waktu journée de l'élevage ari, ɓe mbiyatami par, te Arouna won ko wino, wi pouvoir ari, mballe Macky, liggoɗon, mbaɗon renforcer liggeyaaji mon ɗi pour ha wawa heɓde deuxième mandat, parce que vision muɗum ko vision mawɗo. Monsieur le Président, mi gasnata, mi yettanima yettoode, waɗinode départ, ko noon nde alaa ɗo nde haaɗi. Paama fooreeji classe ɗi kam, miɗo yiɗi mballa min, hay sa waɗat loi mbo yaha assemblée, aynaaɓe keɓta mbo. Ɗum minen ɗum njiɗi, mballa min e ɗum, ko ɗum min cofli, mballa min. Aussi, Monsieur le Président, so mi gasni, mi yetta délégation o, Ablaye Daouda Diallo, mi nani mbiɗa okki ɓee ɗo gay. Farba en. Min gay ɗi ko a mawnam, ko min watta gay ɗiɗi ɗi. Monsieur le ministre, mi yetti gouvernement o fof, Allah jaaraama, on njaaraama, haala ka juuti, njaafoɗon, njarloɗon, arɓe ɓee ɗo Allah nattuɓe e jam. Miɗo salmina Arouna Gallo en, Ismaïla Sow, Aliou Dembourou Lella en, minen fof ko min dariiɓe pour wallude aynaaɓe, ko min wonɓe awokaaji aynaaɓe, kono Monsieur le Président, ngasnanmi nayiiji Mauritanie ɗi ngara Sénégal. Il faut laaren solution, parce que leydi ndi heewaani huɗo pour min mbaɗa protéger leydi amen. Garat ɗiɗi min mbiyaani ɓe ngarata, kono waɗa condition ŋaaji ɗi ɓe ngardi, ɓe mbasan won aynaaɓe, ɓe loro, ɓe lora min. Monsieur le Président, merci, a jaaraama, Allah jaaraama, on jaaraama. L'honorable député Yaya Sow, qui est aussi un grand opérateur de moutons de Tabaski, il a fait un discours en